caggal yettude Allah e julde nelaɗo men Muhammad sallallahu alaihi wa sallam en jettimo kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala teddotoɗo ɗo yettuno hoore makko ɗo en jettimo ɗo tagode rindi yettodiri walla yettimo kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala teddotoɗo kono kadi eɗen jettamo ɗo tagode rindi yettodiri hakkude muɗumen ɗo ɓiɓɓe fulɓe wimi e mbimami ɗo mbawɗon wonde ene mbawɗon wonirde e ko mbawɗon wonde e dow mum mboɗo yetta moni kala e inde mum taw ene wonde e yettude mum eɗen cembina moni kala kadi e darde mum tawde woni o dari ko habde e basal e ittude yooro e artirde amo e momtude human binnagal e tabitinde gandal nde wonno ko gandal woni dow kala hunde ene moƴƴi kala hunde kada waɗa tawa aɗa andani ɗum walla ɗaɗa yaha tawa aɗa andi ɗon walla aɗa anda ɗon walla kada haala aɗa andi ɗum walla aɗa andana ɗum ko musidɗo mon e Djiby Ba aɗa jokkodirde mon e yewtere e nder ɗeɗo karalle kese to banggue YouTube ha to Facebook hani to TikTok to banggue hello men YouTube wiyete ko Pompodiral TV so tawi koto banggue men TikTok ɗum ko Darogal Pulaw ɗum noon eɗen jetta dendagal ɓiɓɓe leñol ngol eno ndidorino nde wonno mawɗo goto ne wiye Mamadou Abdoul Seck eɗen mbiyamo yo Allah ɓeydu moƴƴude e makko junno gurdam moƴƴina battade gorko mo ganduɗa ko golliɗo golle tiɗɗe nder gurdam muɗum mo ganduɗa mo rendo foof darini settade wonde neɗɗagal muɗum to banggue bindol mum ha e to banggue konngol muɗum bandiraɓe aduna noon waɗi ko gooɓi jiiɗe ɗe jahne ɗe garta ko ɗum waɗi noon wiya ko sippiro tampuɗo kala ma jooɗo ko darni hoore fof kadi wattinta ko leddude ɗum eɗen jetta noon moni kala sikkelani wonno won adiɓe ene ɗeɗo digre won adiɓe ene oɗo jamanu ko gonga noon yonta kala yontaje mum jamanu kala e jamareɓe mum heewani ni neɗɗo dañi hunde o mantori hunde nde o teddini hunde nde o jaggi hunde nde o wela hunde nde heewani ɗum waɗi kono ene haasi so tawi hunde nde ɓocciti momo tan